jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV garte kattande jomiraɗo e subaka hande o yettinan don ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal joni paren koye jayndeji ɗi talata joyi lewru mai hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde point acti kam musidmen jeyniyankoɓe ɓe garti koko yuttiyel haali on ɗon série de limogeage woni tan ongol ɗon doggol ngo ganduɗa kay ko guittugol ɓe ganduɗa kañumen goni e jeeyaɓe walla ni battiɓe o ganduɗa kañum woni Pastef ko yuttiyel haali e gollorɗe mumen ɓe kolliti ɗon caggal o ganduɗa kañum woni Bassirou Kébé wondude e Salimata Dieng o ganduɗa kañum Ousseynou Ly kañumne kadi e riwama holno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe kollitino wonde kay oɗo saaha joni ene wontande kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye caggal nde o riwi o ganduɗa kañum woni Ousseynou Ly oɗo saaha noon guite ɗe kala walla wi hakkillaji kala tourni koye o ganduɗa kañum Ousmane Sonko holno wiiri jayde ɓe mbaɗi ko noon ko namdal ɓe mbi beele oɗon beele o fuɗɗaki ɗum ganduɗa kay kañum woni saaha momtugol dendagal ko takki walla ni ko yaadi e Sonko holno wiiri e jayde arti e ɓe ganduɗa kañum woni Konngudi Abdourahmane Diouf mo ganduɗa kañum sutti Konngudi ko yutti alhaali on ɗon o arti noon e ɗin ɗon député ji ganduɗa kay sarɗiyankoɓe holliti kamɓe foof noon koɓe wonduɓe ɓe gondi koye o ganduɗa kañum woni horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jayde wiyetede e jayde point acti ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde quotidien le quotidien kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti koye on ɗon réforme prérogative ɓe kollitino wonde kawɗo saaha joni horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴetti nouvel élan holno wiiri e kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe garti noon e on ɗon limogeage mo ganduɗa kay Ousseynou Ly waɗama ɗum limogé toon to présidence lomtinama ɗon mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Tine holno wiiri kam musidɓe jeyniyankoɓe kono noon jayde nde arti e on ɗon meeting mo ganduɗa kay ho jeeyaɓe coalition Diomaye président nene goni e heblade ɗum ñande jeenayyi nduwa lewru gonɗen ɗum noon ko toon to Mbour toyete ko noon waɗi ko waɗi e gardidi e natal muɗum jayde ganduɗa kañum woni jayde quotidien le quotidien jayde noon arti e ko yuti alhaali noddugol walla ni ɓe mbiyen mo ganduɗa kañum convocation Pape Ngagne Diagne mo ganduɗa kay ko jayndiyanke waɗama convoqué ñalawma hande o toon to sûreté urbain ɓe kolliti noon sababude convocation makko caggal on ɗon émission mo waduno e maître El Hadji Diouf holno wiiri e jayde enquête quotidien kañum jowi ɗon kan ɗon kono noon arti ko yuti alhaali on ɗon développement coalition mo Diomaye président hakku fandare nde noon ko yidde yaccinde on ɗon coalition yidde gollade ɗum ko ɗum ji sababu ɓe mbi ko Diomaye oɗo saaha kay didol muɗum hono no wiiri kam musidɓe jeyniyankoɓe no wontande o holliti hol lawol ɓe poti rewde holno wiiri jayde nde arti e Ousseynou Ly baɗaɗo limogé ɓe kolliti oɗo saaha joni Pastef nene woni e ko ganduɗa kañum woni caɗele holno wiiri jande arti e ko ganduɗa kay ko yuti alhaali convocation Pape Ngagne Diagne ɓe mbi noon holko jeeyi sababu komo ganduɗa kañum woni e parquet o yiiɗi hettade o mo ganduɗa kañum woni Pape Ngagne Diagne ɗum ko namdal ko waɗi e gardidi natal muɗum e jayde nde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede e jayde enquête quotidien jayde les échos kañum arti ko yuti alhaali ngal ɗon kuulal woni modification kam e abrogation on ɗon article 29 kam e article 30 holno wiiri e jayde nde ɓe kolliti toon sappo e tato e ɓen ɗon député ji taw ko noon neskiri en kañumen kay oɗo saaha joni e calima wadde on ɗon recours holno wiiri e jayde nde inde Amadou Ba Anta Babacar Ngom Tamsir Thioye Thierno Alassane Sall ɓe kala inde mumen ine tawe e nder jayde nde noon arti e ko yuti alhaali on ɗon fannuɓe kolliti kay oɗo saaha joni gueɗe ɗe foof ɗaccidama o mo ganduɗa kañum woni horejo leydi ndi responsabilité makko o ƴetta ɗum no hannirta niyete holno wiiri e jayde nde arti e ko yuti alhaali on ɗon modification holno wiiri e jayde nde ƴeewoyen e jayde las quotidien kamɓe noon ɓe dutti ko toon to galle lamargo to caggal on ɗon limogeage ɓe mbitande ko tension au sommet de l'état holno mbi ɓe gaddi noon ko natal omo ganduɗa kañum woni Ousseynou Ly wondude Abdoulaye Tine ɓe mbi ko Diomaye Faye kañum kay woni ko momti omo ganduɗa kañum Ousseynou Ly lomtini ɗon maître Tine holno wiiri kam musidɓe jeyniyankoɓe ko ɗum ji sababu noon ɓe jeeridiri ɗon natal omo ganduɗa kañum woni Ousseynou Ly wondude e natal maître Abdoulaye Tine holno wiiri e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde las quotidien jayde gendire nde Le Soleil kañum noon article ko yuti alhaali ganduɗa kañum woni filière coton woni tan wiroɗo e nder leydi ndi ko di kay ko ɗum dynamique porteuse woni tan joguiɗo gartam no feewi ko ɗum kadi e ɗama muyiya no feewi ko yuti
kala haali gartam kam e jellitare honno wi kam musidmen jayniyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayni guindiri nde Le Soleil ko ɗum woni ko waɗi e gardidi natal mabɓe kamɓe jayde e guindiri nde ɓe duttima noon ha toon to galle lamorgo to ministre conseiller porte parole laamu ngoyete ene woni omo ganduɗa kañum woni Ousseynou Ly kañum kay woni ko itta e gollorto muɗum lomtinama ɗon omo ganduɗa kañum woni maître Abdoulaye Tine ɗum woni ko waɗi e gardidi natal muɗum jayni guindiri nde Le Soleil. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe darama Ayaw PDTV gasi ha laabi ceer ko ɗum woni komin kam no rubinandade ko sifa e kele gadane yoga e jaydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e rubino jaydiyeji wonata ko alarba janggo soko weeli guena ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi PDTV woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.